mar'ata idha ta'assara wadu'uha debbo so sowima jibingol makko satti o tampi o jogirima lorade e saha jibinde nde tuktabu hatanil ayatani o windane ɗiɗo konguɗi ɗiɗi mbiyannum ɗe ayoje ɗiɗi o windane ɗum e tasayel wona e tasayel o windante ɗum koye alluwal alluwal ngal loote e tasayel summa tughsalu wa tusqa minha o loote hen o yarne hen fa innaha talidu sari'an ayeje ɗiɗi ayeje ɗiɗi e konguɗi ɗiɗi ayeje ɗe ko o ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahari nani konguɗi ɗi ko bismillahir rahmanir rahim la ilaha illa allahul azimul halim al karim subhanallahi rabbis samawati wa rabbil arshi ande rabbil arshil azim ka annahum yawma yarawna lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha aya gadiɗo ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha aya ɗimmo o komo janguɗen joni o ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min naharin balagun fa hal yuhlagum fasun ɗeɗo ayeje ɗiɗi e ɗiɗo konguɗi ɗiɗi ɓe mbi so windama e alluwal lootama bindanaɗo o wiyama yo moma hen e ɓandu makko bindanaɗo o wiyama yo yar e aya o ina ɓuri ko jaali ko jarriba o jibinat ɗo e ɗon kutoɗen ɗum joni noon Amadou Konté ne wawi wiide kam ceerno min noon kam mbiɗum hutorade kono mi ala alluwal mi ala ha mi ala kuɗon mami luɓɓuyoma malla min Coulibaly mbiyama ceerno Amadou Konté uddit butel ma ndiyam walla ƴeew kas ma ndiyam ganniyoɗa jangga ɗe ayeje ɗiɗi jangga konguɗi ɗiɗi kalaɗi ɗi tuuta e ndiyam he mbiyama ya momo hen ya yar hen ma Allah hokkuma ko rokkandoma so windama e allol ngal ko inamal amal binniya ay teskima ɓe hewɓe joddade ceerno Ahmad Tidiane ceerno radiallahu taala an aɓe keewi yiide ceerno ne addane butelaji wiye ceerno min jogui haaji sirra men o woni ko hikma ko woni ko dogete e ko rentete tan ko ye neɗɗo o saɗo sikkitade ɗum woto sikkito fib ina wongɗi yiɗa haalde qissa kono mbiɗa jogui hen ko tabiti kadi koto makko Chambladi ceerno rahmatullahi taala aleyh won goto e ɓesgu makko wonno ga France kanko Chambladi ceerno wiya ɓiɗɗo o e nder reedu he reedu ne heewi ndiyam ma ɓiɗɗo o opération o wurata ceerno habra ɗum ceerno Chambladi ceerno haalani ceerno wi ala toɓe goppin toɓe goppin ɓe mbiɗɗo e 24 heures so opéraka ɓiɗɗo o ko maayo yummo o ko maayo ceerno wi ala to goppinema France wonno ɗo janggo mum ni mbiɗa foti ummade Sénégal mbiɗa ara France ceerno addi butel Chambladi ceerno janggi tuuti totti Chambladi ceerno o wi so won jahowo France yo Chambladi ceerno wi am Tidiane ko jahowo tottami butel o min nawri ɗum junggam garmi ha aéroport woodi gummiɗo ɗo ha tawi kam aéroport tottimi ɗum butel o e kikiɗe he o nawi bandiraɗo debbo gondunoɗo e reedu o mbiyanoɗo so tawi 24 heures on timmi so tawi o oppiraka ko maayo o ɓiɗɗo maayo o o yarna ndiyam ɗo mbiyamɓe ɗon ceerno nde hiirata o jibini docteur ɓe o itta galle o itta mbiyannomi ɗo hôpital ɗo aɓe ganni ɓaade o oppiraki ha gandi ko jalto o saɗa hôpital ko jaltinteɗo ɓe jaltimo e nawtimo galle nde o yarna ndiyam ɗam ɗo galle ɗo o garwi toon ɓe ndodimo ɓe gaddimo hôpital ga yettademo hôpital e jibindemo woni gotum docteur ɓe mbi wawonde c'est impossible mbimi impossible kanga netti haalede impossible kanga ɓenni fata gawle ɓaali omoni ɓiɗɗo ha ñalawma hande o ɓiɓinando e koye ɗum ne gom innama aade ko sa yi eɗen ciftina wona yidde haalde baɗowo o ala ko yidde naftude yimɓe ɓe haaju men hen tan ko kala e men jogiiɗo haaju fiɓ mo ñaagotoɗa o Allah mo ñaagotoɗa o omo wawi jabanadema tawa ala ko ustanima e hunde an kay fumnide tan jiɗɗen tan ko awtude siftinde ko mawɓe mbiyata ko enen kala men mo ene ñaago haaju fewde Allah yo fiɓ
sallallahu alaihi wasallam ko udullah wa antum muqinun so mi haali Cheikh Tidiane Thierno mami haali Thierno Hamdoul Bachir nan don taal mami haali Thierno Saïd Nour mami haali ambayni sel fof on jogi sifaji kala biyaɗo ko jiyaɗo Allah no o foti fof e martabaji to alliyankagal omo rokka ɗin sirruji ɓe wondi ɓe ina jaɓa ɗum sahaji walla mbasa jaɓde kono saha fof e saha Allah no holla ɓe no holla wondiɓe wonde ɗum ina woodi e maɓɓe enen noon kala ɗo gonɗa mo ndenduɗa jonta fof woto yaw ɗum woto yawo ɗum sabu almar'u sunduqun ilahiyun neɗɗo ko kees walla ko carton mo Allah muuli joƴƴini la ya'lamu ma fiha illa Allahu alladhi wada'a fiha ma fiha hay goto anda muul mo Allah waɗi e o innama aada jooɗiɗo so wona Allah mulɗo muul o waɗi hen aɗa andi muul kay muul ko firte tuufeje ko aɗa andi muul ko firte tuufeje ko ɓakkere jiiɓande ha waɗa tuufeje nde ko jilla e ɓakkere he ha woni tuufe ha muula waɗa tuufere woni e nder kees ko jiibɗo ɓakkere nde to kay andi ko woni hen bittiɗo kay wawi ɗum ɗo ko dorde puccu walla ko dorde mbabboɗa ɗo kono jiibɗo o kay ne andi ko dorde mbabba walla ko dorde puccu wona jaɓen yalla ken jaɓ joko jaɓ Bismillahir Rahmanir Rahim.